on heɗitaniri manam kay amma ɓe mbiyamo o suumay hannde yo madam ni kaya kappe amma mi tan mi jottano kam kay amma bo ɓira yeeso am ngo hulni bandam en taggu ɗon naywa noon ngoɗo ɓurta ñiɓɓugo no min mi anda ko don goɗɗo wiya ma yeri manam kay a ñiddi mbimi aa na hidade na ɗo yiyanirgal kine kam daga tinde ha dow tinde kay keyamanti sakko ba wakkatire jonta gonɗen yake gaari ɓe ñiiri fuu welata nden goɗɗo wiyeri manam kay ambo contani a wolwi a wadday inde ñamdu mbimina doole ngam saɓɓa ñiiri wadda gaari yowa wadda gaarewol yowa ɗum kay nda bo ha iyem seɗo nga ɗon ɓursani am hikka ɗo nda hikka ɗo bo dow dabare jonta ɗo howgo buduru an wondumi kadi mi tammini ndego ndeni onon huudiloyaɓe am ha radio en ɗo kawti haɗɗo ndego woodi ko ballitirton ɗam mbiɗa ɗume a waɗi ɗume budurwa ko wanmi hikka gurtiɗo jeeyata to am suhliyam balɗe ɗe kam noy on narri kam na min pamri be ɓiɗɗo debbo ka fu wala ko lutti ko ɗume min ranji haala amin amma sey to o jaɓantam rubu ñamande sadaki mi jogaki goro haɓɓode o dañi hawta e inderi gawri ha ko koltugal ma ko yeeda baba ñota kese mi jaɓa kiɗɗo hokka min suudu min ɓangra dabbune nanga babal golngal ñiɓa kayum luttuɗum min bo mi haɓa kadi eyyi mana koye nde ɓangal man kadi noon anni am kam amma woɓɓe nde mbiyam wari o na ɓe mbi o ka wala ko torram haɗɗon mbimi a wot torram ɓe ƴamiyam bandume mbimi ande o ƴamata citta o ƴamata manda o ƴamata leɗɗe no o defri o waagi pat mi ƴamoytamo mi ñamda nde o yiɗi tasaje o layɓa pat o tawrataɗe ñamdu ar jaman ɓalli pat ɓile ɓile ba danki lokkuli ɗo huufa ittorde timmina feere umna ɗum haɓre machine nda ardungal bo gondumi hannde daga mama ya pendo goggo en miñiraɓe ɓe pat ɓe tampi dow maɓɓe toon gonmi kay tagu woodi wahala mi tammini kadi ha im seɗo kam mi tammini ɗum hoynanta ardungal majum to ndam nami yeccino on ha adresse am hikka mi waɗi adresse min bo mo andete ban dayiɓe ndego yen bindantam ase an waɗi adresse hande to a waɗi a windantam ka sey mbaɗa bote ma ban l'école jotta ɗo ɓikkoye jotta ɗo ɓe keɓtata adresse am ɗo sey waɗa yerimanam kay vieux papa grand petit frère miroir de jeune fille ndel a waɗa miroir de jeune fille ennemi de vieux femme fonctionnaire sans travail directeur sans certificat et puis boîte postale 00 rien quartier là-bas mais c'est le bureau tranquille à côté de bureau c'est pas vrai nden to a wallini banni kadi nden a waɗa cassette kay tagu woodi wahala yerima adresse ma man juuti ba kidda noon allah skayiruna ngam hande mi yiɗa fewgo on hande tagu laatake dottijo garɗo ha fuɗɗi andu kam pat no timmiri hande min yerimanam kayni lebbi ɗiɗi miɗo waali sey ummina sey wallina kayya billahi be hunayre pewno artan walago e kasa warɓe ha iran mi garta mbulwuldi han lebbi ɗiɗi ɗo ka ɗum ɓi adama moosi waali to ɓe kabdi ɓe ɓantiyam ɓe ɗon sey ɓe ɗo tigiyam to luuti ñiiri gaari kusel gulagel sayre sa i makala jumri gortoɗe caaɗe ɗum mbawanmi ñamgo ɓe guuranmi ɓe mballina lebbi ɗiɗi kay tagu yiidi torra yerima e to a jamono mi anda kadi to mi jamono kayel mi artira moɗgo defowo ɓe umminoɓe yam man mi anda kadi no ka wata nda hikka bo mi waɗi karambani min bo mi soodi mota kayya soodi mota nga yarata essence nga yarata gaswel illa nebbam biriji e marara heɓa tattase sammina nga darniyam min kam kay aɗa yiya hikka bono sukako am ɓeddi sikana ayi mi wayri wargo komi wari bo mi yettaki on ha radio majum non yo kadi gam ardungal gondumi na mi yeccima kadi ko sukliyam to so nayiri manam kay to tawata kosngal be reedu to mi faɗɗitake a heɓtata ɗo nanu a heɓtata ɗo ñaamo to a wari a ɗottimi tan akan mbiɗo tokkete kam funa majjan kayya kappe nayi mbiɗo tokkete kam funa majjan hakke boɗugo kose man mi tammi kam yo kadi woɓɓe woodi mo windaniyam ha Maiduguri o wi to o wari garwawa to o ƴaman saram o jippo mi tindinimo bo mi wimo hande to o yetti Carrefour Yelwa nda ngal ɗo dilli gidan mutuwa ngal bureau mairie ngal ɗo waɗi gawdere ngal ɗo waɗi guidar ngal mission ngal fattude jawro baba ngal gara ngal towɗo inugu en to o nangi gotol man ni dow jawleru am woda ƴamgo
yerima wodi binoɗo bo way a maayi gonga kanna ɗum haalaji na ɓe mbiyata mi riski ka sey mi mayina wade kana en na waɗa no mbatten ɓe kisa duya wono tona o pal ha yende go tagu bo ɗo hilli nde wara nde hippo ɗum mo heddi bo pal nani duya kam hakkilo am ɗuɗa yidgo ɗum min kam hakkudam be Allah goɗɗo wina a guidarjo goɗɗo bo wina kay a garwajo mi famay haala man yo wato ɗiɗi fuu mi ɗon o har barka IMC ɗo ɗiɗi pat miɗo heyi ɗum bandamba alhamdulillahi pat miɗo heyi ɗum hande har guidar mi wala ha mi werna goɗɗo amma hoore am mi heɓay e darimi sona ha garwa ɗo ndundu am kam anda kadi tema kay yamanti kay na hikka ɗo woodi kuuɗe kabdumi mi ewnayi oɗo adama premier babba gimi mulvulay en goo na yi hikka nde kowmi ɗo mi ewni ɓe fiji yonde am meme yerima anam kay aɗa sara maɗam toon weelo weere a heɓan koɗo jooɗo lewru olongatande memdimi sarle dow gawri maɗam miɗo wali ɓiɗo wattinande ba do'aɗo saria kaya jamare accu hilni bellum man sayi majum kam kadi jawdi ɗo feesi ko komi ñama daker mo gondumi ka fajiri won wa'inta kikiɗe sey ko kedde mbaɗi ndanane jonta ɗo feeram ñamannomi jonta albarka IMC ɗo hande alhamdulillah inde fattude amin pat min kawtan min ñamda bellum ɗume ɓuuri ɗo min jo min kawtata min ñamda o waddandi mum min go bo mi waroya na ɗum welina nden goɗɗo wiye to ndima mbimi kadi nayo fu gurtini sey min jowaɓo mi wurtina ɗo ka holli moye fu ñamandi mum na ñamdal kadi ande duya kam ñaamo lotanano ɗum neɓa ñaamo lotanano to faɓɓi ñaamo lotanano nano banturwa ñaamo lotanano na ɗum won gendal kay aɗo yiya sukaku gullum na kam gulɗum dikka tomi hemno borgo mi mojake ma gulɗum ma tan machine Allah nda diga jami fombina ɗo gartumi ɗo pewol fiɗi am jontana duuɓi waɗi duuɓi tati kam fum fotay nangirgo pewɗam illa ngulɗam be koddar bojowa sukkarɓoɗe no gas e jeetati ɓe ɓaara horde ɗum mbaran mi nangarɗam kay woodi ko tagu matata e to mbalata kadi yo kat to mbalanmi kam kadi na andi ɗo kasona bana fajiri yo hande to heɓanto on ma bana onon ɓe kuudan mi arade yo garwa kam fu ma dikka fajiri janggo kam jewen ha am o mi woodi haaje kam ngam mi woodi dalila bo wato keddu bappañam etata debbom defa esana gorum esana bappañam esana debbom to esani kawam esana debbom esani mamam gorko esana debbom esana baɗum to esani am min bo mi esa kadi mi wadda keyden ngam min ewni on ɗo kam mi tammi ko ɗisa batal ɗo fa mi tammi ndi heata sakko kayeri waɗon kay macci o ñi e firwil kay yamanti min na duujije kadi am mbayrago hanki kayya ɓe hunayre ɓe gaddoy baɓɓol ɓe gaddanoyam ñiiri ɓe gaari ɓe joƴini duujije ka ngari tumbi suudu mbalan mi nde heedi funangue nde heedi hirnangue mi o alongere mi faɗɗa e hunduko mi nana nde waɗa ñiiri nden nde taɓɓito ɓe gaari ɗum kanjum bo woni yeeso am mbimi ɓiɗa onon bo on cuumotona ɗan dankalin uwa kaƴi jalaku mi o alongere mum komi mata nde waɗa ñiiri nde jaɓa ɓe gaari ɗum kanjum bo woni yeeso am na ɗum waɗanaki am seyne saftumi meddumi ɗe yo kadi alhamdulillah mi yetti Allah mi yetti IMC mi yetti Allah mi yetti ardiɗo men Allah faɓɓinan en jagorɗo men alhaji Amadou Ayijo alhamdulillah mi hikka ɗo kam ko kaɓanmi ka Amadou Abdou am dikka mbaɗon dabara ni min bo daron hak kettiniron ɗam na ayi ardungal am ɗuuɗi machine na mi yeccima jonta ɗo na are mi bona hikka kam a gawri ka Allah wat barka jonta mi wara ɗo ni kayri accan mi sara am buhu tati har buhu tati kam ɗiɗi cooke to tabre lo way gawri ɗum accu mi suuman ɓe ni kan to ɓe mbaɗay bononda kam to nda haala chauffeur voilà to wolu bisimilla naminanayi tawon ɓe gaɗanayo kaya kappe a ko tammi mantago bana ma jo ñaman mi yolde mum a tammi mi goɗɗo fijirde Allah
min hande ngam hande wala Allah kay wala duyandu mi nyama e adamu am o hande min mo gi'ata o min yerimanam kay Allah wat barkata gu nyami duya dume won mi waday nanje lesta asiri be mbata gorgube timmina mi borna lum se jottide haaje pade sukaje montur do habbi mi wurto der jawleero mi do dajja mi suyana gorgu mi wara bocca mudum mi noba dum kam ni goddo jodo dow mago mi joga tongorde mi do yoka yeso duya dume won waday a tagu nyami duya ɓiɓɓe rewɓe nayo mi ɗo hawti irema accu toñare de Allah skayru ndeyago bona ɓe tappinoma du ha toy mina yemata fayen mi salaki ɗum ha lumo mi salaki ɗum kanjum kam darde dari mi dani mi dogga dottijo banam ko Allah ɓurnayiyam kan nanane ƴamɗe wala amma jontande tagu wanciɗo alhamdoulillahi hande kam woda dottijo man ɓamtata junggom tab dow ɓandu am o daña jaam to iwata kadi na ƴamɗe waɗi ɗum dottijo tab junggom dow ɓandu am o daña jaam anda maraw haggalagal ɗo ka jaam ñalla waala anda itta ufinere am no anda itta ufinere am non ramta hello caka hoore ɗo bo ko ɗume anda hello ha wuttudu yo ha wecco yo ha dungal ɗo kam mi hokkiti ɓaawo kadi laɗo wala dottijo mema tan mi daña jaam kay minen no bo ɓe wullima siga nayo ɓe wullayno mana ɓe gullayiyam ko ɓe gulloriyam na kamɓe toñiyam hande ɗum jawmunayi ɗon ɗaɓɓita gaynako nden min gari min perlotiri noy mbimomi a gaynaka kam mi wawi o wiyam noy sifa durgol maɗa mbimi mi habdat deydey hoore am o hooyi sawru o liniyam mi orinayi temere mi jayi 50 janggo ornumi 50 jaymi no gas e joyi faɓɓi janggo ornumi no gas e joyi gartirmi sawru ballin mi comriyam ɗum guiye tufiyam pergue fuu mi ƴamayi e toye nayi man nden o wi o ƴaman luttuka e to a nastiri nayi man kadi ɗo ina gonga kadi adamu am ɗum Allah to min dukkidino yeeso mawɓe man toye darimi hakkude men naka Allah ni yo kadi na tagu haaɓi eyi no mbaɗɗa ɓe nayi man nayo no mbaɗɗa ɓe nayi man orande pat mi jayaɗi nder tattase na ɗum ɗum won nder ɗon kay a yerimanam kay a wawi womarde funa kam nayo a wawi womarde funa ɓe boɗɗum sige toye goygoy kam ñande laamimi kam sey guerɓanon ɗam goygoy o o fija yolde am ñande laamimi ka to Allah mumi kam to laamɗo guidal hokkiti am fattude amin ni hande mi laamake mi ewnanmo o waala fufgo o waala fufgo o waala fufgo ɓiya fajiri jeetato ballintamo ɓornamo guirkere sey to wiɓɓere losake na ɗo kana sey min subtata kadi man bo a fotti yam gam naye espèce de bande local to wurti 15 kilométre huwata na mi yiɗa wiyego macciɗo wawi mbiya jeeyaɗo min ha pondata ɗo mi ɓuray ɗon dey Allah na oɗon laaratema ban wala ha jettimi jeeyaɗo macciɗo ka hoye feƴƴirde tenoye leɗɗe wafdu wawoye titijilode ego ndiyam jiblope bane o remoye ɗimmi an min andi min mbiyata macciɗo yeeɗi limtumi ɗin ummorim diga ɓe bentere am ko haɓata ha wiyam min mi yiɗa takkaneko kowone am koni kadi haala ɗumen to nda mota coonmi goo bo jonta ɗo mi habdi ha mi heɓa chauffeur mo aƴumi pat waddanam mi gotka feere ñam kay na a meɗɗo darnuka mota bo 19-24 kesal pulɓe remorque mum anduɓe mota ni koɓe daari ɓe mbi wala ha ɓandu maga hunde petel manki moteur ka wala karsoli woda poinere woda sasi woda resorkos e nayyi fuu wodde vitesse ka bindire son françi avant cardan disque ambourage kanjum manki ɗo tan kanjum tan laati wala ɗum limtumi ɗo tan laati wala ha ɓandu mota nga ɓe mbiyam ɗume lorni ko wala laati wala ha ɓandu ma gam mbimi hunde petel manki 19 kesal pul anduɓe mota koɓe daari ɓe mbi manki ha ɓandu maga hunde petel moteur ka wala karsoli woda poinere woda sasi woda resorkos e nayyi fuu wodde vitesse ka bindire son françi avant cardan disque ambourage kanjum on manki nden to mi heɓi chauffeur min bolidi min pamri mi hoosamo kanko o jooɗo jonde sukam mi yoɓatamo lewru o jooɗo ba derkejo am
ñam mako yar mako koltal mako suudu a wala be'itte o walirta ko yoɓata lempo sembe Allah sembe mako nden min bonita lewru wati noy o yoɓatanmi ɗum Allah luttuɗum mi he'antamona nden ɓe mbi way ɗume ke ananmomi ɗume lutti mbimi ko lutti to woɗani mi findinamo o dulla ngal o huwa ɓurantamo jonde mere na ñande man mi ɓerni mi huuɗimo be français o tamma mi nanata français mi wimo irin mon ɗo on mi huɗata be français espèce de salade sans vinaigre en pan de tomate o wi pourquoi mbimi espèce de réparation sans louis zéro essence manque guiris to kuudi man nawima a yaha portam poulen ha restaurant kayroti istelolo sot bouret café o lette muye en régila haala man kay kayamanti yerima nam kay Allah aro jonka yimday mana kam arɗo jonka kana o yimdiyam baba o huuɗiyam noon ɗum wiyante nande ewmi mbimi o wara o mema ɗon kanko o wari way on ko mbeɗeya cayɗa o nden jaɓoɓe jaɓ bokkuga baba maga ga surni dandandi ere manam kay coyt bokkuga baba maga ga surni dandandi mbimi a onon ka on gar hudgo am na masa hayru fuu mi ewnuɗo ɗum de go wiyara yimɗammi irin takiyare calawa go kanko o wari o soyniyam ko dañiyam fuu na matumi o wari o dari o wi gorgiyam dadama e ko baba luttanta hara duya ustu umaral maɗa mbimi ɗum ne a ho adda lawol am a wari a soyniyam ko dañiyam fuu a mi wattaka masa ɗammani na on pan memi mujamuje furada nono waya jodalude shan kay mujamuje furada nono waya jodalude shan ñiwani keji waya jodalude shan kay ka gani yerima nam kay woda miɗo wali ɓiɗa yesso ngo ban mayiɗo feere muɗum dow korowal kay yabandam en kay nden ewnumi gudoy ɓaladia mbimi waɗa ƴimdanam takiyare ini erlay bandam e gawri butakeno jamare hako bosaɗeno farawre yottake sappore mayram jojowɗa jemma lawlaw gam Allah suudu am badake mbimi wane moɗon hey hunde nde kaya jamare taggu ñaami duya taggu ñaami duya dey sahi majum ɓiɓɓe rewɓe nayo miɗo hawtiɓe nder saram miɗo wa'i dawla sey ko mbimi ha ɓiɓɓe rewɓe nayo ɗo ɓe ɗon nufaniyam mi iwa yasin wala mi jooɗo dammugal turaka wale tendu am mo ƴammi ndiyam fuu a bumɗa yiyata londe man namina ɓillaniyam ɓeɗo korminiyam sey ko mbimi defɗo timmini pan dañirima dow defurde to a hoosoya to a waldal ngo hakke neɗɗa ko ɓe dokkitittanmi kay taggu ñaami duya yo kadi ande to taggu ɗo yewta banni ndaron banka jilla yo nda woodi mon adamu suno mi woodi bascour wayel janngo a soodan laamgel kam tal wala ko cakata ko ɗume na haala wañño to jawmigel habbiri nangarɗam timmini habbiri min bo mi ɓartigel laamgel ka ko ɗume ko cakata woodi mo ngeynu mi ƴammiyam e to facture mbimi facture ka teppere jawmigel to laari ba andi tan numéro ta dara yo to a soodan janngo gadda ceede maɗa laamgel ka ko cakata waɗɗora baɓɓol na min kam yeccima to ayi wala ko ɗum ɓeddatema a dawanam mi fajiri deydey nangue fuɗi ɓe nominayi ko waddi haala wade bo sona mettugo haala wade kana a yaw en pat ɗum lawol goton joguiɗen hamin mi sela mi dilla yahunde na woodi o e ogo o kana doole no wodano mbatten kison adamu am doole ɗo kam diga mi yewta jalon ni ha yande go miɗo yewta woda jaloɓe ni duya kam na wala o ɓe o na hakkilo am ɗuɗa yidgo hunde majum ɗo suulo am kam nde weeti pat mi saɓɓa ñiri mi wadda gaare mi yowa mi wadda gaarewol mi yowa ni hakkilo am ɗo ka a tawa tum miɗo cir wala tordi
Allah wallahi ndoyi oɗo kay amma jeyi oɗo ɗo kam mi jaɓata jeyi no inde makko ɗo mi yiɗa haala mota wawi daga mota doƴƴiyam joɓe nawnayi milla neɗɗo mi nawnayi mo gondumi e kabin nawnaki min mi yiɗa haala mota kam e noy inde makko ɗo Moussa Guilase kay kanko ɗo kam amma na hande nde kam na wala semtede sey memgo nde garmi ewnuɗon ɗam kam kayya kappe na nde ewnumo wimi o wara o mema ɗon ma joganam joganam to rendez-vous latake dije larwa mo o jambe to o dari hokkumo reedu debbo behegol ko funa jemma ɗum seedi e lumse mbimi yo ɗo kam min ɓaran toon na malla on tawitaki are man mbimi aa ɗo kam jamais de la vie ñamayam yerima malum kam yimɗa mana malum gazawa on fuu garɗo malum gazawa o ere ndama tuni sitta gari ndama tuni sukka ñiri hal seeɗa ɗum ɗon no jooɗi a jawleru mbimi tema kayri o yi eftumi nastinmi mbimi sey umminoaɓe ma ndefa na ndigo kam kay na wala ɓe garay toye malle aji molowa allah sarki molowa ɓi yaya on fuu mi ewni ɗum maydari jungo ɗin kiñiri kayya mallum wo mallum en maydalili jungo ɗin kiñiri kayya o wi cobballe amnama ko samdero gardima jamanalla horde diwayyollo kayya maydalili nam kaymi jin debbum o wi dankani damnama nebbamdero gardima jamanalla horde diwayyollo andi mo ñamdanami sayre tawi sa ima jamanalla mbaldi ɓuranko e mbimo yeccima aba mbin waylito jeyi ndiɓɓoton ko la ila ñiɗi bayeri la ila ñiɗi bayeri la ila takaye o bayre la ila gaari botoni la ila horde sambin miɗo wali mbiɗa beccele bakar joli mota kayya useni am bo kay ambo useni wala ko wiye waye wala ko wiye balam ngam hande min be maɗa ɓerdam yinma ñande laamimi kan ɗum waɗante hayru balam ngam hande min be ma en gotel a heeɓi mi heeɓi a heeɓayi ɗum ma ɗum am ɗum am bo ɗum am ɗum won gendal aa nonnoon goɗɗo fo wi amma yerimanam kay a metta haalajo mbimi an kamande belka wala karniɗo gaari fattude moɗon suuma e kayn kaɓe gewrata amma yerimanam kay Allah andi an o wala ñidduɗo Cameroun fuu ɗiɗi maɗa mbimi yaram garas ɓe mbaɗa tolori halluggi ɓe ɗo fa ɓe pesa toyi ɓe tappa ɓe marto ɓe wuja pentir kadi ɓe ñidde ndam an fuu remnordu amin min capanɗe tato e jewoɓe ɓe julni min de ɓe gari ha ɓe nastinamin min daɗi har andum min daɗini wato min ardi yeeso luttuɓe ɗon dufi ɓaawo momin potti fuu subhanallahi ɗon ɗo andumi luttuɓe fuu kuugal mere mbaɗi ha mi heɓi daraja ndikka nde min pecci fattude hawsa en moye fuu ɗo jungo dawrawol ikon Allah ɗon andumi kay wo sukaku nastirmi kay daraja sukaku tagu nastiri ɗum erima Allah riskayru na tefino darde bo a partina guider o ɓe kollitiyam daraja na min be président Salmana min darodi o jiɗɗo président Salmana fu umma jinna darde ɓangta jungo ɓe pat ɓe ummodi ɓe mbiyan kamin daari degré pourvoir ma ja jooɗu ni to yerimanam kay mimin dami wardara ngal mi darimi giɗɗo yerimanam kay pat jinna darde ɓangta jungo baɓe banɓe darini ɓiranga pat nga walodiri rip a o gañi mbaɗe kelle moye fu ɓangta hello gala ngal ɗam ɗaɓɓititta ndani darumi yo kaɗɗum naɓe kollitiyam daraja neɗɗa ko wolluttayi to ɗo kabbe hunayre pewno artam e kasa warɓe irgoyam gartam mbo luldimi mbomi luuta miɗo jaɓa kofngol jotta en ɗon mari jamdi bouredda min tiroti seconde café yomin na ngam ko kaɓɓanmi ngel ngam nde timmi pan mi ñaama 6 heures 6 na andi heedi yaw 7 heures settu kolima yow e maari 8 heures wittu ko giiɗa ta ƴam gadduɗo nebre ko keɓɗa fu ta nefto a beelaɗo ñaam 10 heures kaɓa 10 nandi 11 heures on sina wakere woore ñamdi midi weedani woni pandi warti e reeduma ambo a siwti
iner inu kolima dow mare 2 heures no a yawri patto e mbaƴƴin lesandi 3 heures 3 dow mare tan he atama ta ɗaɓɓu goɗɗo sam 4 heures ko gato keɓɗa bo gatti 5 heures 5 kolima warti 6 heures yo an adamu a hoy man maɓɓode sampaya ɓile jungo wayde darɗa fu min wayo ler siwa ko a andi adamu am a soodi montura a haɓɓi mere espèce de droit de fonction sans place alas kayruwami siwtono ɓe yerima ɓe ayninema kuuje ha lumo na ka nayo ɓe meeɗa ayninugoma kuuje ha lumo na ɓe aynini am ɓe wiya sippana ɓe ko o ɓe mbi mi sippana ɓe goɗɗo ummi dilli juuloy gowi mi aynana ɗum teburu mum borowol hajjibam sunkuno gasat gongongru mako kay tag waɗi pulaku na a wannimo coggu ñande man kasi kam kay coggu ko Allah wat barka jibo am ka seyake kama ko ni tiɓi kay ami o filimana borol hajjibo am no gas malla sunku temera har gongongru mako kat pulaku ngu ɓurata ngu hakkude men naka Allah luwal ɗume wawi min Allah siwtini am derɗam jotta kama ɗume lutti ha am ɗo sona karambani hande duuɓi 5 ɗum gayrumi debbo yaasi nanami goɗɗo karambani hande komi wurda tan ɗaɓɓanmi 5 hikka ɗum gayrumi debbo ha yaasi andani ɗo wuwi suudu jooɗi giɗɗo fu yahan ɗo ko hatta kam selgo na hunde kafu mangu waddata ɗum amma ngam fawnake gazal pankeke ɗo jogi lawol yaha jemma ko faalago am ha be ɓarago ñibre ma wiyamo ya ton kan na hunde kafu mangu na mi acci ɗum ɓernde tan won heccere hakkilo bo ɗo ɓili toon jidda ciidal kam yindamana kam nayo jidda ciidal kam kay kanko ɗo kam sey ha kay kanko ɗo o wala sey minelami sey to mi waɗi calcul man kadi mi warma mi tawra on ka radio yo amma na nda derkejo ma ko ɗo jooɗi ɗo gambo dayam noy kadi mi yiyaymana malla an won yiyayam ko gartirtami min mi yiɗa wartirego ba mi ɓura korɗo dey na ban pondatami ni wawi kay yamanti amma bo to ko Allah yeeso am go hikka ɗo kam Allah ni taw haɗanam ɗo na ɗum kuugal jojonde a yiɗo bo dardarnde ɓe yarnima luwal bo sika a luwal ka ɓe jarnayam mi yaray ɗum midi cartinmi debbo ko to mi juura derkejo feere yeey sartini debbo goo kikiɗe mi yeeyi ha mi howa ɓiɗɗo debbo suka goo bo wari mbimi ɗen kay kirade debbo ko moye sukaku mo howa debbo min be'itan debbo dago ban to feere mi ferlake yoftima yaafi minin min kawti dago woto min ɗiɗo be suka ɓiɗɗo debbo laara mi waɗa ɗon ɓanndu am fuɗɗi fertago kadi to o laari suka o yaha o jala ba o umma o jooɗa kombi mum min to o laari a waɗa yo debbo ngati gooro hokkomi giɗɗa debbo ngati gooro hokki suka ngati a hokkam mi to andi Allah taw ko yermanam kay ɗon ɓanndu am ferti kadi andu mi caahi ɗum debbo ka hakkiloji amin ɗon jaadi e ha midi jemma tigge min tiggi debbo hoymo marɗa haaje nasiɗo e debbo hoyi suka goo acciyam ha mi isiyargo luwa suka wiyata mi yerimanam kay ta ɓernu hoy debbo yarnam suudu am ɓe ɗo ardotiri miɗo sakiti paɗe be ufinere pat miɗo jogi ha sakitiɓe ban misalu gurama goo ha ɓe nasti min fooɗi parawal maɓɓani ɓe mi lori mi hooti suudu am mi waali weeti debbo hootan ha mumen ni yonde amin o tokki giɗomo fuu ha o tawi ilagol ndiyam ma min yeyi eftimo ƴaɓɓini giɗomo fuu ne a wiyan ha am o wurti ɗum haɗiyam yargo luwal hunde ka tawre nder kaku woodi bo mo emata adresse mago o yejjiti o wi yo adresse am jeyi yo o tammi windango am na adresse am kana sey o wawa wiigo yerimanam kay vieux papa grand petit frère miroir de jeune fille ennemi de vieux femme fonctionnaire sans travail directeur sans certificat et puis boîte postale 00 rien quartier là-bas ou à village monsieur le bureau tranquille à côté de bureau c'est pas vrai ɗo bo babal kuugal am kadi ɗo ka katto o windi lettre man o waɗa tampon o sakkinangol hendu hoosa nastata junngo am mi neddamo réponse wala mo yimɗima fayin samna ɗo kam jotta ɗo kam mi tammay kam sona hama sewo on bo yim noon yimda yam on kam e yake julnorduma bo gona yayana ɗum gona ɓe ndiɓɓit gona yaya kam o wi yawñiri yewa hulum wal daga yigonde koli ndabake an bo hillana
on heɗitaniri manam kay amma ɓe mbiya mo o suumay hannde yo manam ni kaya kamɓe amma mi tan mi jottano kam kay amma bo ina yeeso am ngo hulni bandam en taguɗon naywa noon ngoɗo ɓurta ñiɓɓugono min mi anda ko don goɗɗo wiya ma yeri manam kay a ñiddi mbimi a na hiɗade na ɗo yiyanirgal kine kam daga tinde ha dow tinde kay kay yamanti sakko ba wakkatire jonta gonɗen yake gaari ɓe ñiiri fuu welata nden goɗɗo wiyeri manam kay ambo contani a wolwi a wadday inde ñamdu mbimina doole ngam saɓɓa ñiiri wadda gaari yowa wadda gaarewol yowa ɗum kay nda bo ha iyem seɗo nga ɗon ɓursani am hikka ɗo nda hikka ɗo bo dow dabare jonta ɗo howgo budurwa gonɗumi kadi mi tammini ndego ndeni onon huudiroyaɓe am ha radio on ɗo kawti haɗɗo ndego woodi ko ballitirton ɗam mbiɗa ɗume a waɗi ɗume budurwa ko wanmi hikka gurtiɗo jeeyatato am suhliyam balɗe ɗe kam noy on narri kam na min pamri be ɓiɗɗo debbo ka fu wala ko lutti ko ɗume min ranji haala amin amma sey to o jaɓantam rubu ñamande sadaki mi jogaki goro haɓɓode o dañi hawta e inderi gawri ha ko koltugal ma ko yeeda baba ñota kese mi jaɓa kiɗɗo hokka min suudu min ɓangra dabbune nanga babal gol ngal ñiɓa kañum luttuɗum min bo mi haɓa kadi eyre wona koye nde ɓangal man kadi noon anni am kam amma woɓɓe nde mbiyam wari o na ɓe mbi o ka wala ko torram haɗɗon mbimi a wot torram ɓe ƴamiyam bandume mbimi ande o ƴamata citta o ƴamata manda o ƴamata leɗɗe no o defri o waagi pat mi ƴamoytamo mi ñamda nde o yiɗi tasaje o layɓa pat o tawrataɗe ñamdu war jaman ɓalli pat ɓile ɓile ba danki lokkuliɗo hu fayi torde timmina feere um na ɗum haɓre machine nda ardungal bo gondumi hannde daga mama ya pendo goggo en miñiraɓe ɓe pat ɓe tampi dow maɓɓe toon gonmi kay tagu woodi wahala mi tammini kadi ha im seeɗo kam mi tammini ɗum hoynanta ardungal majum to ndam nami yeccino on adresse am hikka mi waɗi adresse min bo mo andete ban dayiɓe ndego yen bindantam ase an waɗi adresse hande to a waɗi a windantam ka sey mbaɗa bote ma ban l'école jotta ɗo ɓikkoye jotta ɗo ɓe keɓtata adresse am ɗo sey waɗa yerimanam kay vieux papa grand petit frère miroir de jeune fille nden a waɗa miroir de jeune fille ennemi de vieux femme fonctionnaire sans travail directeur sans certificat et puis boîte postale 00 rien quartier là-bas mais c'est le bureau tranquille à côté de bureau c'est pas vrai nden to a wallini banni kadi nden a waɗa cassette kay tagu woodi wahala yerima adresse ma man juuti ba kidda noon allah sikayru nangam hande mi yiɗa fewgo on hande tagu laatake dottijo garɗo ha fuɗɗi andu kam pat no timmiri hande min yerimanam kayni lebbi ɗiɗi miɗo waali sey ummina sey wallina kayya billahi be hunayre pewno artan walago e kasa warɓe ha iram mi garta mbulwuldi han lebbi ɗiɗi ɗo ka ɗum ɓi adama moosi waali to ɓe kabdi ɓe ɓantiyam ɓe ɗon sey ɓe ɗo tigiyam to luuti ñiiri gaari kusel gulagel sayre sa'i makala jumri gortoɗe ca'aɗe ɗum mbawanmi ñamgo ɓe guuranmi ɓe ballina lebbi ɗiɗi kay tagu yiiɗi torra e yerima e to a jamono mi anda kadi to mi jamono ka yel mi artira modgo defowo ɓe umminoɓe yam man mi anda kadi no ka wata nda hikka bo mi waɗi karambani min bo mi soodi mota kayya soodi mota nga yarata essence nga yarata gasoil illa nebbam biriji e marara heɓa tattase sammina nga nga darniyam min kam kay aɗa yiya hikka bono sukako am ɓeddi sikana ayi mi wayri wargo komi wari bo mi yettaki on ha radio majum non yo kadi gam ardungal gondumina mi yeccima kadi ko sukliyam to so nayiri manam kay to tawata kosgal be reedu to mi faɗɗitake a heɓtata ɗo nano a heɓtata ɗo ñaamo to a wari a ɗottimi tan akam mbiɗo tokkete ka funa majjan kayya kappe nayi mbiɗo tokkete ka funa majjan hakke foɗugo kose man mi tammi kam yo kadi woɓɓe woodi mo windaniyam ha Maiduguri o wi to o wari garwawa to o ƴaman saare am o jippo mi tindinimo bo mi wimo hande to o yetti Carrefour Yelwa nda ngal ɗo dilli gidan mutuwa ngal biromeri ngal ɗo waɗi gawdere ngal ɗo waɗi guidar ngal mission ngal fattude jawro baba ngal gara ngal towɗo inugu en to o nangi gotol man ni dow jawleru am woda ƴamgo
yerima wodi binoɗo bo way a maayi gonga kanna ɗum haalaji na ɓe mbiyata mi riski ka sey mi maayina wade kana na waɗa no mbatten ɓe kisa duya wono to na o pal ha yende go tagu bo ɗo hilli nde wara nde hippo ɗum mo heddi bo pal nani duya kam hakkilo am ɗuɗa yidgo ɗum min kam hakkude am be Allah goɗɗo wina guidarjo goɗɗo bo wina kay a garwajo mi famay haala man yo wato ɗiɗi fuu mi ɗon o har albarka IMC ɗo ɗiɗi pat miɗo heyi ɗum ba damba alhamdulillahi pat miɗo heyi ɗum hande har guidar mi wala ha mi werna goɗɗo amma hoore am mi heɓay e darimi sona ha garwa ɗo ndundu am kam anda kadi tema kay yamanti kay na hikka ɗo woodi kuuɗe kabdumi mi ewnayi oɗo adama premier babba jimi mourvoulay en goo na yi hikka nde kowmi ɗo mi ewni ɓe fiji yonde am memami meme yerima anam kay aɗa sara maɗam toon weelo weere a heɓan koɗo jawɗo lewru oɗon gatande memdimi sarle dow gawri maɗam miɗo waali ɓiɗo wattinande ba do'aɗo saria kaya jamare accu hilni bellum man sa'i majum kam kadi jawdi ɗo feesi ko komi ñama daker mo gondumi ka fajiri won wa'inta kikiɗe sey ko kedde mbaɗi danane jonta ɗo feere am ñamannomi jonta albarka IMC ɗo hande alhamdulillah inde fattude amin pat min kawtan min ñamda bellum ɗume ɓuuri ɗo min jomin kawtata min ñamda o waddandi mum min go bo mi waroya na ɗum welina nden goɗɗo wiye to ndima mbimi kadi nayo fu wurtini sey min jowaɓo mi wurtina ɗo ka holli moye fu ñamandi mum na ñamdal kadi ande duya kam ñaamo lotanano ɗum neɓa ñaamo lotanano to faɓɓi ñaamo lotanano nano banturwa ñaamo lotanano na ɗum won gendal kay aɗo yiya sukaku gulɗum na kam gulɗum dikka tomi hemno borgo mi mojake ma gulɗum ma tan machine Allah nda diga jami fombina ɗo gartumi ɗo pewol fiɗi am jontana duuɓi waɗi duuɓi tati kam fu mi fotay nangirgo pewɗam illa ngulɗam be koddar bojowa sukkarɓoɗe no gas e jeetati ɓe ɓaara horde ɗum mbaranmi nangarɗam kay woodi ko tagu matata e to mbalata kadi yo kadi to mbalanmi kam kadi na andi ɗo ka sona bana fajiri yo hande to heɓanto on ma bana onon ɓe kuudan mi arade yo garwa kam fu ma dikka fajiri janggo kam jewen ha am o mi woodi haaje kam ngam mi woodi dalila bo wato keddu bappañam etata debbom defa esana gorum esana bappañam esana debbom to esani kawam esana debbom esani mamam gorko esana debbom esana baɗum to esani yam min bo mi esa kadi mi wadda keyden ngam min ewni on ɗo kam mi tammi ko ɗisa batal ɗo fa mi tammi ndi heata sakko kayeri waɗon kay macci o ñi e firwil kay yamanti min na duujije kadi am mbayrago hanki kayya ɓe hunayre ɓe gaddoye baɓɓol ɓe gaddanoyiyam ñiiri ɓe gaari ɓe joƴƴini duujije ka ngari tumbi suudu mbalan mi nde heddi fuunangue nde heddi hirnangue mi wo alongera mi faɗɗa e hunduko mi nana nde waɗa ñiiri nde bo nden nde taɓɓito ɓe gaari ɗum kanjum bo woni yeeso am mbimi ɓiɗa onon bo on cuumatona ɗan dankalin uwa kaji jalaku mi wo alongera mi mukko mata nde waɗa ñiiri nde jaɓa be gaari ɗum kañum bo woni yeeso am na ɗum waɗanaki am sey ne saftumi meddumi ɗe yo kadi alhamdulillah mi yetti Allah mi yetti IMC mi yetti Allah mi yetti ardiɗo men Allah faɓɓinan en jagorɗo men alhaji amadou ayijo alhamdulillah mi hikka ɗo kam ko kaɓanmi ka amadou abdou am dikka mbaɗon dabare ni min bo daron hak kettiniron ɗam na ayi ardungal am ɗuuɗi machine na mi yeccima jonta ɗo na remi bona hikka kam a gawri ka Allah wat barka jonta mi wara ɗo ni kayri accan mi sara am buhu tati har buhu tati kam ɗiɗi cooke tatabre lo way gawri ɗum accu mi suumen ɓe ni kam to ɓe mbaɗay bononda kam to nda haala chauffeur voilà to wolu bisimilla mi nanayi tawon ɓe gaɗanayo kaya kappe
ko tammi mantago bana ma jo nyaman mi yolde mum atammi mi goddo fijirde Allah min hande ngam hande wala Allah skay wala duyandu mi nyama ya adamu am hande min mo giata o mi yeri manam kay Allah wat barkata gu nyame duya dume won mi waday nanje lesta asiri be mbata gorgube timmina mi borna lum se jottide haaje pade sukaje montur do habbi mi wurto der jawleru mi do dajja mi suyana gorgumi wara bocca mudum mi moba lum tam ni goddo jodo dow mago mi joga tongorde mi do yoka yeso duya dume won mi waday tagu nyame duya ɓiɓɓe rewɓe nayi omi ɗo hawti edema accu toñare de Allah skayru ndeyago bona ɓe tappinoma du ha toy mina yemata fayen mi salaki ɗum ha lumo mi salaki ɗum kanjum kam darde darimi ndani mi doggan dottijo banam ko Allah ɓurnayiyam kan nanane ƴamɗe wala amma jontande tagu wanciɗo alhamdulillah hande kam wodan dottijo man ɓamtata jungo mi tab dow ɓandu am o daña jam to iwata kadi na ƴamɗe waɗi ɗum dottijo tab jungo mum dow ɓandu am o daña jam anda maraw haggala ngal ɗo ka jam ñalla wala anda itta ufinere am no anda itta ufinere am non ramta hello caka hoore ɗo bo ko ɗume anda hello ha wuttudu yo ha wecco yo ha dungal ɗo kam mi hokkiti ɓaawo kadi wallaɗo wala dottijo mema tan mi daña jam kay minen no bo ɓe wullima siga nayo ɓe wullayno mana ɓe gullayam ko ɓe gulloriyam na kamɓe toñiyam hande ɗum jawmuna iɗon ɗaɓɓita gaynako nden min gari min perlotiri noy mbimomi a gaynaka kam mi wawi o wiyam noy sifa durgol maɗa mbimi mi habdat deydey hoore am o hooyi sawru o liniyam mi ori nayi temere mi jayi 50 janggo ornumi 50 jayimi no gas e joyi faɓɓi janggo ornumi no gas e joyi gartirmi sawru mballin mi comriyam ɗum guiye tufiyam pergue fuu mi ƴamayi e toye nayi man nden o wi o ƴaman luttuka e to a nastiri nayi man kadi ɗo ina gonga kadi adamu am ɗum Allah to min dukkidino yeeso mawɓe man toye darimi hakkude men naka Allah ni yo kadi na tagu haaɓi eyi no mbaɗɗa ɓe nayi man nayo no mbaɗɗa ɓe nayi man orande pat mi jahaɗi nder tattase na ɗum ɗum won nder ɗon kay yeri manam kay a wawi womarde funa kam nayo a wawi womarde funa ɓe boɗɗum sige toye goygoy kam ñande laamimi kam sey guerɓanon ɗam goygoy o fija yolde am ñande laamimi ka to Allah mumi kam to lamɗo guidal hokkiti am fattude amin ni hande mi laamake mi ewnan mo o waala fufgo ɓiya fajiri jeeta to ballintamo ɓornamo guirkere sey to wiɓɓere losake na ɗo kana sey min subtata kadi man bo a fotti yam gam nayi espèce de bande local to wurti 15 kilométre huwata na mi yiɗa wiyego maccuɗo wawi mbiya jeeyaɗo min ha pondata ɗo mi ɓuray ɗon dey Allah na oɗon laaratema ban wala ha jettimi jeeyaɗo maccuɗo ka hoye feƴƴirde teno leɗɗe wafdu wawe titijilode ego ndiyam jiblope bane o remoye ɗin min andi min mbiyata maccuɗo yeɗi limtumi ɗin ummori diga ɓe benteram ko haɓata ha wiyam min mi yiɗa takkane ko fone am koni kadi haala ɗumen to nda mota coonmi goo bo jonta ɗo mi habdi ha mi heɓa chauffeur mo aƴumi pat waddanam mi gotka feere nam kayna a meɗɗo darnuka mota bo 19-24 kesal pulɓe remorke mum anduɓe mota ni koɓe daari ɓe mbi wala ha ɓandu maga hunde petel manki moteur ka wala karzoli woda poinere woda sasi woda resorkos e nayi fuu wadde vitesse cabine direction france avant cardan disque ambourage kanjum manki ɗo tan kanjum tan laati wala ɗum limtumi ɗo tan laati wala ha ɓandu mota nga ɓe mbiyam ɗume lorni ko wala laati wala ha ɓandu ma gam mbimi hunde petel manki 19 kesal pul anduɓe mota koɓe daari ɓe mbi manki ha ɓandu maga hunde petel moteur ka wala karzoli woda poinere woda sasi woda resorkos e nayi fuu wadde vitesse cabine direction france avant cardan disque ambourage kanjum on manki nden to mi heeɓi chauffeur min bolidi min pamri
mi hoosa mo kanko o jooɗo jonde sukam mi yoɓatamo lewru o jooɗo ba derkejo am ñamma ko yarma ko koltal ma ko suudu o waala be'itte o walirta ko o yoɓata lempo sembe Allah sembe mako nden min bonita ɗo lewru wati noyi o yoɓatanmi ɗum Allah luttuɗum mi he'antamo na nden ɓe mbi way ɗume ke ananmomi ɗume lutti mbimi ko lutti to woɗani mi findinamo o dulla ngal o huwa ɓurantamo jonde mere na ñande man mi ɓerni mi huuɗimo be français o tamma mi nanata français mi wimo irin mon ɗo on mi huɗata be français espèce de salade sans vinaigre en pan de tomate o wi pourquoi mbimi espèce de réparation sans louis zéro essence manque guiris to kuudi man nawima a yaha portam poulen ha restaurant kayroti stelolosol bouret café o lette muye en régila haala man kay kay yamanti yerima nam kay Allah aro jonka yimday mana kam arɗo jonka kana o yimdiyam baba o huɗiyam noon ɗum wiyante nande ewnu mi mbimi o wara o mema ɗon kanko o wari way on ko mbeɗeya cayɗa o nden jaɓoɓe jab bokkuga baba maga ga surni dandandi iri manam kay coyit bokkuga baba maga ga surni dandandi mbimi a onon ka on ngar huɗgo am na masa hayru fuu mi ewnuɗo ɗum de go wiyara yimdanmi irin takiyare calawa go kanko o wari o soyniyam ko dañiyam fuu na matumi o wari o dari o wi gorgiyam dadama e ko baba luttanta hara duyya ustu umaral maɗa mbimi ɗum ne a ho addalawol am a wari a soyniyam ko dañiyam fuu a mi wattaka masa ɗammani na on pan memi mujamuje furadanono kowa jodalude kay mujamuje furadanono kowa jodalude ñiwwani keji kowa jodalude kay ka gani yerima non kay woda miɗo wali ɓira yesso ngo ban mayiɗo feere muɗum dow korowal kay ya bandam en kay nden ewnumi gudoy ɓaladia mbimi war yimdanam takiyare ini erlay bandam e gawri butakeno jamare hako bosaɗeno farawre yottake sappore mayram jojowda jemma lawlaw gam Allah suudu am badake mbimi wane moɗon hey hunde nde kaya jamare tagu ñaami duya tagu ñaami duya dey sahi majum ɓiɓɓe rewɓe nayo miɗo hawtiɓe nder sara am miɗo wa'i dawla sey ko mbimi ha ɓiɓɓe rewɓe nayo ɗo ɓe ɗon nufaniyam mi iwa yasin wara mi jooɗo dammugal turaka waletendu am mo ƴammi ndiyam fuu a bumɗa yatalonde man namina ɗullaniyam ɓeɗo korminiyam sey ko mbimi defɗo timmini pan dañirima dow defurde to a hoosoyat to a waldal ngo hakke neɗɗa ko ɓe dokkitittanmi kay tagu ñaami duya yo kadi ande to tagu ɗo yewta banni ndaron banka jilla yo nda woodi mon adamu suuno mi woodi bascour wayel janngo a soodan laamgel kam tal wala ko cakata ko ɗume na haala wañño to jawmigel habbiri nangarɗam timmini habbiri min bo mi ɓartingel laamgel ka ko ɗume ko cakata woodi mo ngeynu mi ƴammiyam e to facture mbimi facture ka teppere jawmigel to laari ba andi tan numéro ta dara yo to a soodan janngo gadda ceede maɗa laamgel ka ko cakata waɗɗora baɓɓol na min kam yeccima to ayi wala ko ɗum ɓeddatema a dawanam mi fajiri dey nangue fuɗi ɓe nominayi ko waddi haala wade bo sona mettugo haala wade kana a yaw en pat ɗum lawol goton joguiɗen hamin mi sela mi dilla yahunde na woodi o e o goo o kana doole no woda no mbatten kison adamu am doole ɗo kam diga mi yewta jalon ni ha ñande go miɗo yewta woda jaloɓe ni duya kam na wala o ɓe o na hakkilo am ɗuɗa yidgo hunde majum ɗo suulo am kam
nde weeti pat mi saɓɓa ñiiri mi wadda gaari mi yowa mi wadda gaarewol mi yowa ni hakkilo am ɗo ka a tawa tum mi roccir wala tordi allah wallahi ndoyi oɗo kay amma jeyi oɗo ɗo kam mi jaɓata jeyi no inde makko ɗo mi yiɗa haala mota wawi daga mota doƴƴiyam jooɓe nawnayi milla neɗɗo mi nawnayi mo gondumi e kabin nawnaki min mi yiɗa haala mota kam e noy inde makko ɗo Moussa Guilase kay kanko ɗo kam amma na hande nde kam na wala semtede sey memgo nde garmi ewnuɗon ɗam kam kayya kappe na nde ewnumo wimi o wara o mema ɗon ma joganam to rendez-vous lata kedije larwa mota to jambe to dari hokkumo reedu debbo behgol ko funa jemma ɗum seedi e lumse mbimi yo ɗo kam min ɓaran toon na malla on taytaki are man mbimi ɗo kam jamais de la vie ñamayam yerima malum kam yimɗa mana malum gazawa on fu garɗo malum gazawa Faire dama tuni sitta gari dama tuni suka ñiri hal seeɗa ɗum ɗon no jooɗi a jawleru mbimi tema kayri o yi eftumi nastinmi mbimi sey ɗum mino aɓe ma ndefa na ndigo kam kay na wala ɓe garay toye malle aji molowa allah sarki molowa ɓi yaya on fu mi hewni ɗum maydari i jungo ɗin kiñiri kayya mallum wa mallum en may dalili i jungo ɗin kiñiri kayya o wi cobballe amnama ko samdaro gardi ma jamanalla horde diwayyollo kayya may dalili i nam kay mijin debbum o wi dankani damnama nebbam daro gardi ma jamanalla horde diwayyollo andi mo ñamdanami sayre tawi sa ima jamanallah a baldi ɓuranko e mbimmo yeccima aba mbin waylito jeyi ndiɓɓoton ko la ila ñiɗi bayeri la ila ñiɗi bayeri la ila takaye o bayre la ila gaari botoni la ila horde sambin miɗo wali mbiɗa beccele bakar joli mota kayya useni am bo kay ambo useni wala ko wiya waye wala ko wiya balam ngam hande min be maɗa ɓerdam yinma ñande laamimi kan ɗum waɗante hayru balam ngam hande min be ma en gotel a heeɓi mi heeɓi a heeɓayi ɗum ma ɗum am ɗum am bo ɗum am ɗum won gendal aa non goɗɗo fo wi amma yerimanam kay a metta haalajo mbimi an kamande belka wala karniɗo gaari fattude moɗon suuma e kañ kaɓe gewrata amma yerimanam kay Allah andi an o wala ñidduɗo Cameroun fuuɗiɗi maɗa mbimi yaram garas ɓe mbaɗa tolori halluggi ɓe ɗo fa ɓe pesa toyi ɓe tappa ɓe marto ɓe wuja peinture kadi ɓe ñiddendam an fu remnordu amin min capanɗe tato e jewo ɓe julni min de ɓe gari ha ɓe nastinamin min daɗi har andum min daɗini wato min ardi yeeso luttuɓe ɗon dufi ɓawo momin potti fu subhanallahi ɗon ɗo andumi luttuɓe fu kugal mere mbaɗi ha mi heɓi daraja dikkande min pecci fattude hawsa en moye fu ɗo jungo dawrawol ikon Allah ɗon andumi kay wa sukaku nastinmi kay daraja sukaku tagu nastiri ɗum erima Allah riskayru na tefino darde bo a partina guiɗel o ɓe kollitiyam daraja na min be président Salmana min darodi jiɗɗo président Salmana fu umma jinna darde ɓangta jungo ɓe pat ɓe ummodi ɓe mbiyan kamin daari dagire pourvoir ma ja jooɗu ni to yerimanam kay mimin dami wardara ngar mi darimi giɗɗo yerimanam kay pat jinna darde ɓangta jungo baɓe banɓe darini ɓiranga pat nga walodir rip o gañi mbaɗe kelle moye fu ɓangta hello gala ngal ɗam ɗaɓɓititta ndani daruni yo kaɗɗum naɓe kollitiyam daraja neɗɗa ko wolluttayi to ɗo ka be hunayre pewno artam e kasa warɓe irgoyam gartam mbulwuldimi mom luutami ɗo jaɓa kofngol jotta en ɗon mari jamdi bouret min tiroti seconde café yomin na ngam ko kaɓɓanmi ngel ngam nde timmi pan mi ñaama 6h6 nandi heedi yaw 7h settu kolima yow e maari 8h wittu ko giiɗa ta ƴam gadduɗo nebre ko keɓɗa fu ta nefta beelaɗo ñaam
10 heures kaɓa disnandi 11 heures on sina wakere wore ñamdi midi weedani woni pandi warti e reedu ma ambo a siwti 1 heure inu kolima dow mare 2 heures no a yawri patto e mbaɗɗin lesandi 3 heures 3 dow mare tan ndi heatama ta ɗaɓɓu goɗɗo sam 4 heures ko gato keɓɗa bo gati 5 heures 5 kolima warti 6 heures yo an adamu a hoyman maɓɓode sampaya ɓile jungo wayde darɗa fu min wayo ler siwa ko a andi adamu am a soodi mon tura haɓɓi mere espèce de droit de fonction sans place Allah skay ruwami siwtono ɓe yerima ɓe ayninema kuuje ha lumo naka nayo ɓe meeɗe ayningoma kuuje ha lumo na ɓe ayniniyam ɓe wiya sippana ɓe ko o ɓe mbi mi sippana ɓe goɗɗo ummi dilli juuloy gowi mi aynana ɗum teburu mum borowol hajjibam sunkuno gas hat gongon rumako kay tag waɗi pulaku na a wannimo coggu ñande man kasi kam kay coggu ko Allah wat barka jibam ka seyake kama ko ni tiɓi kay ami o filimana borol hajjibam no gas malla sunku temera har gongon rumako kat pulaku weɓurata ngu hakkude men naka Allah luwal ɗume wawi min Allah siwtini am derɗam jotta kama ɗume lutti ha am ɗo sona karambani hande duuɓi 5 ɗum gayrumi debbo yaasi nanami goɗɗo karambani hande komi wurda tan ɗaɓɓanmi 5 hikka ɗum gayrumi debbo ha yaasi andani ɗo wuwi suudu jooɗi giɗɗo fu yahan ɗo ko hatta kam selgo na hunde ka fu mangu waddata ɗum amma ngam fawnake gazal pankeke ɗo jogi lawol yaha jemma ko faalago am ha be ɓarago ñibre ma wiyamo ya ton kan na hunde ka fu mangu na mi acci ɗum ɓernde tan won heccere hakkilo bo ɗo ɓili toon jidda cidal kam yen damana kam nayo jidda cidal kam kay kanko ɗo kam sey ha kay kanko ɗo o wala sey minelami sey to mi waɗi calcul man kadi mi warma mi tawra on ka radio yo amma na anda derkejo ma ko ɗo jooɗi ɗo gambo dayam noy kadi mi yayma malla an won yayam ko gartirtami min mi yiɗa wartirego bami ɓuura korɗo dey na ban pondatami ni wawi kay yamanti amma bo to ko Allah yeeso am go hikka ɗo kam Allah ni taw haɗanam ɗo na ɗum kuugal jojonde a yi ɗo bo dardarnde ɓe yarnima luwal bo siga a luwal ka ɓe yarnayam mi yaray ɗum midi cartinmi debbo ko to mi juura derkejo feere yeey sartini debbo goo kikiɗe mi yeeyi ha mi howa ɓiɗɗo debbo suka goo bo wari mbimi nden ka e kirade debbo ko moye sukaku mum ho a debbo min be'itan debbo dago ban to feere mi ferlake yoftima yaafi minin min kawti dago woto min ɗiɗo be suka ɓiɗɗo debbo laaɗa mi waɗa ɗon ɗon ɓanndu a fuɗɗi fertago kadi to o laaɗi suka o yaha o jala ba o umma o jooɗa kombi mum min to o laaɗi a waɗa yo debbo ngati goro komi giɗɗa debbo ngati goro hokki suka ngati a hokkam mi to andi Allah taw ko yermanam kay ɗon ɗon ɓanndu am ferti kadi andu mi caahi ɗum debbo ka hakkiloji amin ɗon jaadi e ha midi jemma tigge min tiggi debbo hoymo marɗa haaje nasiɗo e debbo hoyi suka go acciyam ha mi isiyargo luwa suka wiyata mi yerimanam kay ta ɓernu hoy debbo yarnam suudu am ɓe ɗo ardotiri miɗo sakiti paɗe be ufinere pat miɗo jogi ha sakitiɓe ban misalu gurama goo ha ɓe nasti min fooɗi parawal maɓɓani ɓe mi lori mi hooti suudu am mi waali weeti debbo hootan ha mumen ni yondamin o tokki giɗomo fuu ha o tawi ilagol ndiyam ma min yeyi eftimo ƴaɓɓini giɗomo fuu ne a wiyan ha am o wurti ɗum haɗiyam yargol wal hunde ka tawre nder kaku woodi bo mo emata adresse mago o yejjiti o wi yo adresse am jeyi yo o tammi windango am na adresse am kana sey o wawa wiigo Yerimanam Kay, vieux papa grand petit frère, miroir de jeunes filles, ennemi de vieilles femmes, fonctionnaire sans travail, directeur sans certificat et puis boîte postale 00 rien quartier là-bas ou à village, mais c'est le bureau tranquille, à côté du bureau c'est pas vrai, do babal kugal am kadi. Do kakatto o windi lettre man o wada tampon o sakkinangol hendu hosa nastata jungo mi nedda mo repos. wala mo yimɗima fayin samna ɗo kam jotta ɗo kam mi tammay kam sona hama sewo on bo yim noon yimda yam on kam e yake julnorduma bo gona yayana ɗum gona ɓe ndiɓɓit gona yaya kam
ubi yawanyiri yawa hulun wal daga yi goni kolin da bake an bo hillana